ko weltare mawde alhamdulillah rabbil alamin kikiɗe hande oɗo alkamisa tedduɗo ko kikiɗe alquranil karim tedduɗo Allah waɗi en kadi e nokku tedduɗo biyeteɗo Darul Dalbat e gardagol ceerno Amadou Ammar Ceerno woni sababu gargol men ɗo enen foof ko hawride e weltare mawde saabu deftogol ɓinguel men Mouhamadou Kassé taw ene yettini alluwal mum nde won noon ko sunna dendagal e kala saaha ɗo jomum tolni fof waɗane duwaw kadi eɗen gandi mo nawduno hen e jangde farayse nde heeɓi BFM o jogori yawtude yeeso woni mbaɗɗen ko ɓuuri yawde yewtide CRMɓe duwa o waɗa haade makko yaade kono kadi duwa o beele wonana en jomnol saabu eɗen gandi ko heeɓa ko fof koye barke ceerno e duwa mum ɗum waɗi Allah newnani en nde o yettini alluwal makko hawri juste e heɓgol BFM o heddi école uddide ko hedde lewru walla lebbi ɗiɗi haade nden mbiɗen duwa o waɗa so duwa o waɗama ko duwa o koko waɗanno tan kono kadi wadde haade makko yaade beele jomum kadi yooɓo duwa o beele darde wonten tonde ɓeydo sembude kadi ceerno waɗi hen wasiyaji mum tengtuɗi wi yo jokku defte ɗe yo jokku kadi jangde ɓurade nde no fewi ha ɓeydo ɗiggude ha o reena o wi kadi ne wawi wonde o reena ɗum waɗi hawraɗo hande dental ngal fof ari ɗo e to woni Allah tigi tinnade almudo feññinama e jonde he won weltare nde jogui ɗon aɗa andi Pulaar no wiya sinno tew fof wanoɗo heeñere ni ƴewantake jambel ɗum waɗi so neɗɗo jaaɓi janggude tan weela ɗo wallodirde kanko noon mo jaaɓi janggude tinni hen no fewi omo jogui hen soobe so yamirama waɗa so haɗama omo woppa so wajama omo jaaɓa kadi mo yiiɗi ɗum walli en no fewi kadi Allah newnimo o hawre wawɓe jangguinde o fuɗɗori koɗo madini ɗelmi ɗo e juuɗe mudiru ceerno Moustapha Amadou Wane e wallidi mum e barke ngal ɗon duɗal kadi duusimo Allah waɗi kadi o ari o jokki ɗo ceerno Amadou Ammar ɗo galle ceerno ɗo nder juma ɗo no mbiɗen nane ni dañde janggude e nder kaɗo juma ka ganduɗa foof ene heeɓo e makka hayso arde julɗon darɗiɗi yaaha ene jogui ko heewi ko heɓoro hen saka noon jangguɗo alqouranil karim waɗi eɗen beltanimo no fewi eɗen duwi e nder duwaw ceerno he nde Allah humtat haaju ɗum no ɓerde makko ko ɗaɓɓoya koye ko ɗaɓɓete ko foof Allah newna waɗa e barke wona nafoore wonande julɗo foof kadi Allah newnan ɗum dendagal ɓesgu julɗo foof tanga jinnaɓe hol jettoro mo jogani ɗon CRMɓe jettoro jogui ɗo fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi saabu ƴettude hayso ko harfu goto walla alkulal gotal o waɗa ɗum e neɗɗo te kadi waɗa ɗum kadi e ɓiye ɗo hadis o wiide nabi sallam wi goto fof ko gaynako koko namdiroyte ko aynoko wadde noon sa heeɓi bawɗo walludema aynude te kadi taw gaynako mum ka ɓuuri wonde kisal non seulement kisal ngal kono kadi heɓorde kadi durde ko ganduɗa ne wawi ɓeydude e banggueji ɗi foof ɗum waɗi eɗen jaraɓe kamɓe jangguinoɓe no fewi yo Allahu yoɓɓe moƴƴere ɓeydanaɓe sembe ɓeydanaɓe kumtale haajuji ɓumna ɓerɗe mabɓe saabu so haaju mabɓe kumtima tan ɓe kumtat haaju julɓe ɗum waɗi kadi enen ɓureten ko erade jangguinanteɓe surtout no ceernajo o wirinani jangguinanteɓe goto foof yo daro anda ɓe goni ko e wallude l'islam ɓe goni ko e wallude ceerno kono kadi ɓe goni ko e wallude jinnaɓeɓe saabu ɓe goni ko e wallude jinnaɓeɓe e nede almuɓeɓe wadde jinnaɓe ne poti wadde doole mumen no ponno beele walliddeɓe haaɓe mbawda hodde haaɓe mbawa dañde fartaŋeji e wawde joɗade jokka jangde nde ha jangde wawa yaade yeeso eɗen duwanoɓe yo Allah sellin sembe jarama ononne kadi média o min beltima no fewi kala ko dilli e surtout ñalawmaji l'islam ɗi garon mbaɗon hen doole mon no ponno hande onon gadi ɗo battiniɗo donc firti ko oɗon jogui hen haaju ononne kala ko heeɓa ɗo e baraji oɗon pecco emin ñaagui Allah Dakar TV on télévision ɓurɗi mawnude ha yettoyo BBC en ha yettoyo télévision aji ɓurɗi mawnude e aduna he taw kadi élément ji golloji hen ɗi goto foof ene yaade e kumtale haajuji yaade e cellal e sellirede e yaajede ha yaaja noon kadi Yarlitare TV en jejjita ɗum ceerno Habibou Agne immode e jodde enen jangguidi ndewdi e duɗal Qur'an enen dendi fedde kala ko dilli e men ko dillani en foof o ara ɗo udda place mo ara o daro omo waɗa hen golle mantiɗe kanko yo Allah yo moƴƴere an ceerno ɗaha ɗum mbiyata ni cukalel laaɓa juuɗe min jettuma min jarnuma kadi Hammadou Kassé ko musidɗo ma no fewi no fewi Adnan Thiam min jettimo Abou Thiam maccuɗo haaju mum l'homme ɓe wiyata l'homme terrain jarama no fewi jetti bandiraɓe foof salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh